النبي صلى الله عليه وآله وسلم بماكي أيما امرأة سألت الطلاق من غير ما بأس لم ترح رائحة الجنة كلا صناجو إن ديمود من جنة تنهور من كوالداء انغانتو سريع ينكو أو هبا تاوري انغال جنة هل كانكو فراون إبليس إبدي دي رانديفو كايت جهنم سي إلا أتوبة هندنون أرهو بنهيوي إروب inno be kanyum bibbe mum be bibbe sina mum yewtata ko honto l'islam wi dum ko honto l'islam wi dum haranon hibe tiggi tigande shaytane joni jamaa ko yimbe benke asuna tigana na Allah sabu si atiggi ke fi Allah atiggi ke fi Allah ateddina e kongol Allah ateddina e kongol nela hande say wobbe no tiggino yaaka yasino muuju muujon no anna nyaari ru hibbanu ndiyam wuldam mube fotti wobbe selana on tigi say mo inna hino do ummahatul mu'minina en si tawi be hendundiri e modi mabbe ka suudu den de de be safata modi mabbe den ko hay be tiggaaki ben hersay wolugol dum modi be mum bon wobbe ko yonno ani da tiggi ka yasimo yima inna he ma sha Allah kare no mari be be on no tiggi ma sha Allah hara ko seitane ko surati basar iblis ala surati basar ko gonga wonde sonkete nyire dengal habay kono yo rewbe be rento tortagol horemu surtout no rewbe ben europe et amerique ha afrique fop hande rewbe 95% ende tu tortike hore a yejjiti no se a tortike don hore ma sa mayi don an hore ko an iblis ma rendez-vous kayite parce que bata urengal jam sakko natal jam sa fala hore gila tagala da julde parce que nela do maki sallallahu alayhi wa sallam da ko goddo ngoko wawla ko ngol ko ngol do marngol to ko hande ko dum wona fijirede kam ko sheikh al bun baz yalla yurme mo yafo mo o wi si tawi woni gorko non ko dictature jo o pied de bo o dépense tamo o holtin tamo o honna tamo o wonda ta e makko no diwira non ka suudu tawa ko yanngole makko piya bimbe kiki no worbe dictature be gobe ala yurmende wadirta lubo bengu mo ganne si nangi gujjo dun do kadi l'islam bi ha dun do o do gorko sikoni o wai debbo on no mari droit tortagol hore mum iwa ka lubbe te bimbe kiki de sabu wona dun okkirada o debbo jinte foti kanko bun base o wi'i si tawi gorko on la yusalli o julata ma dun o tonye debbo on ma dum o piyemo e ko nandi tata e sifa di piji hare kanko debbo on mo mari nganto nde o sortoto e sifa on gorko do o wi inon si tawi woni gorko on o julata kanko debbo on o fota jodade don ko debbo hombo hande no andi modi mum julata ka julirde julata ka suudu kono baytum depense ko no timmi e hebude ko be fala ko be on be hunduko mabbe fanki kono nyande yahuda dabbuda goddo go innuda mo dabbi goddo wo haray ange problème on jommindiri haray jetti rendez-vous ange problème ko sikkay ko taga do go addunuda ko buri hulbinade kon no har hande ko inna ko beewu jangube beewu karamo ko be woni wadde dum piji sabu hande tiggagol woni mod hande kadi jamaanu tiggar nafi yalla wona tiggorede nafi yalla de noy hande menen be worba accitobe do ba o accita tentina pantalon fo woni istil hande laare star be ben hefera be buyna citi baye hande na citi gol ware woni important ko bernde den yurmeda be ngure mande yurmina bi be mabbe o wi inon amma iza kana la yusalli citay gorko on julata fe kono hande mi yal europe do seydu do be modi mo fi modi mo julata mi yal dum non tax baynam fe mi yal debbo sorti do to mi fala kama baye julata hare be hewi gorko go burdo on don ko so ɓe heeɓi gorko go marɗo moyen ɓuuri o mo ɓe jogui ɓenna yara e beere woɓɓe ara kamɓe sodano beere nde ma ɓenna ma julta ma hay kamɓe ɓe julata kono ɓay joni ɓe falama sortade ɓe andi si tawi gorko woni o julata debbo no wawi sortorade ɗon ɓe ara ɓe hippama ɗum ɗon kono Allah goɗɗo wata sudde Allah Allah hino andi wo si tawi gorko on julata lakin ma ɗum hara kanko gorko on indahu su'ul khuluq himo jogui jukku bonɗo no wodi kadi ɓen worɓe ara ko dictature ɓe ɓe wallata ɓe ala yurmede sifa ɓen worɓe ɗo kadi en yamirta debbo goto yo joɗano ɓeɗo ɓawo jejugol gorkon yo sansu o sali sansude
madum yazlimu hara tonya debbo hay debbo yadro on ko boni jokuda man so ko accudo afrique o nodda tum fa jaal on nami andi ko en copain be ma woni yewtude non non wadobe dum kadi andino be telephone inna ko reso woni alarabe fenay ala bandiru go lutitino makama dum non kan nodi wadobe dum hay enen worbe ben kan nodi wonbe wadde dum jokka rewbe go to ko wonir ton dum do nyolere den ko cende den fop woni yoten gong bay hande worbe accobe rewbe mum afrique do duubi sappo har ha hande kanyum gila accobe don sina hoodi lotaki janaba ha heme ngene worbe ben kadi dey sa wi i ada bay do der wulure ko goto hebata maadi do ko buri kon fop paren de ka loto janaba hara kadi kaka harmi iyazan billah madum wayuziha mahara gorko on lorre mu aw yasrabul kham mar gorko on yare beere ina wodi rewbe go tortoray be hore mu fi modi mu yare beere taw woli haronki jeji haronki be sali citay ko sifa ben worbe don haray himo wawi tortare hore makko aw indahu shay'un min al ma'asi al ukhra ma haramu jogi bakkatuji de woni fenyinde debbo woli woli jeji ronko do kadi haray himo wawi tortade hore makko al zahiratu falaha talabu talaq citawi modi ma piji bondi do jokki din a jeji mo haronki a meldi mo haronki o sali modi haray an on idandi ala wadde din piji sa fala tortoto hore hare non ko enen yo worbe wattanen yila ko onon yo rewbe hule Allah hande plainte ji din Europe ko enen julbe ben buri duddata surtout rewbe men fulbe be no mila no mila no mila no mila no mila no buri hay kumi jonjo yidde ko weli no mila no habbiti heba buri ko Allah windani dum ko wattene yila ko dum wadi hande si en dari Europe e Amerique si Porto e wola ni en Porto e plainte ben ton portindirbe plainte ben ko enen fulbe ben woni numero 1 a wole tun non gonga gokko sortoto inama an ida attaque de fulbe be min nami soso nami maninka nami forestier nami sénégalais ko mi pullo ko leñal langol ma pinimi ko honno di piji do accirta hare ko on yo sonnabe rente tortagol hore mon ko alda e sariya nelado do maki kala sonnajo torti do hore mon ko alda e sariya yanko hare an hebata aljanna kono non andi si on fala wurde ngurnda weldan do taw ko yite jahannama sabbi on tigi yalla dandan danda mubarakallahu fikum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.